Modu yima sare baba sare kela jodan Seydi Kurolan wana ko Daka subal Daka ko diine wonanno cubalagal kadi ko koy diine je cubalagal ko diine ja wadde koy firde hen wonnen holko mbaɗa en haalande o ñalawma eywa bismillahir rahmanir rahim Adam Boubacar Dia DGV mo radio digiral fulbe Souleymani An hande jettoɗo gonni Allah moɗo heewide kala saha furanko men mbiya wontide wonno ala ɗo yano ñawɗo yiiɗa kono ceeraɗo so dañi ɓamat Daka no mbiɗani koye dine onon kono Daka ko subal puɗi Daka koye subal ɓumino arte subal mumen Daka ɗe woni hirnude son kudde wuuro mumen jaaha luluyo e luggere tudduno toon ene gawa jamma fof gartira liɗɗi kecci ene geña ene liira ene geña ene gartira fodde wonde yontere jonte ɗiɗi walla lewru ɗum woni Daka ɗe Daka ko subal puɗɗino Daka arte kadi subal hande oɗo Daka noon omo rendini ko heewi ɗum fulfo ndendi ɗo ɗum fulfo gari nottade ƴewde hinde fulɓe wiyete subalɓe ɓe pinal mumen ɓe yiiɗi hollirde ɗo hande kono oɗo Daka subalɓe ene yiiɗi rendinde wonɓe ɗo henne Europe wonɓe Afrique wonɓe Amérique Canada wonɓe Asie ɓe ndenta beele eɓe ƴellira Fouta beele Fouta ene ƴellito ndende waɗe pelle eɓe jogui dañɓe eɗen jogui kadi ɓe kollitten kadi wawɓe wallude beele kala ko sattiren dan ma e Fouta kadi ɓe wawa kadi newade amnade ɗanniyankoɓe dongal tenugal ɓe noni koɓe joɗɗe gadana ɗe école aji ɗi dispensaire ko kamɓe waɗanno pelle baɗe hono ni so waɗama kadi ballita kamɓe ɗanniyankoɓe ɓe saabu wulago jamma ɗaccitake goto ko goto wawi foof so ɗeɗo ndendi mbawi ɗiɗo ko mbawi foof so tato ndendi mbawi noon yaade ko dental woni doole on Daka subal wadde noddi ko doole noddi ko dental yo Allah on ballo yaddanto darna ko ndiyamo fabri nde nan ɗum ɗo welti o noddimo ha yeeso yimɓe konngol famma wino subalɓe ko suɓaɓe ko duuɓi capanɗe joyi wala mbimi ko hande mbaɗi ngol confirmé par ce que an ka jogori wadde ndeɓe yiiradema haɓe jiisuma ko ɗum addani alaji wiide subalɓe ko suɓaɓe o wona hendude ɓe wona fenol ɓe wona hulɓereede kono ñaati kono ñoodi tawnoɓe kayɗaɗe mbaɗi dogal kadi koye ɓellen amin ñaagi jomiraɗo subhanahu wa taala mo yiidetake ɓurɗo fitta ko wonno mbaɗo mo waynotamo siwade Daka subalɓe machallah kala ko wiya cubalago ene foti welde par ce que kala ko jiiɗa e aduna ko cubalagal ala gaga ene wayno timmani ni par ce que kala kene waɗe ko faate e golle ko faate ñamele ko faate fof e cubalago immorto donc hande cubalago yimmima gila Afrique centrale Sénégal Mauritanie ari tawi France naɓe Amérique ene mbaɗa komno wayno Daka subalɓe yimɓe ne mbiya hol Daka hol subalɓe hol Daka mais ɓe paamani holko firti Daka subalɓe so yimmima jeeri ngari walla ngari dakade goɗɗata koye saramayo ko firti Daka ko yimmade ɗo gonnoɗa to nder wuuro gara koɗa e saramayo walla koɗa ɗo ganda ɗon hay goto waɗano ɗon aɗa liggo walla awa Daka sumal donc machallah waɗi fayida Daka subalɓe fof hande so darima ɗo noddi ko adi fof ko yettude pulagu yettude dingiral fulɓe saabu so cubalagu ko tergal e nder pulagu ko wiyete ko subalɓe ne kewi wiide walla fulɓe ne kewi wiide gawowo e gaynako ɗo pulagu yaha fo arte ko gawowo e gaynako wadde so awoɓe noddi aynaɓe notima aɗen jogui hen weltare ko adi foof min jetti jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe nde kuttore ɗo e bandiraɓe tawa kaleten ko haala pulagu haala fina tawa cubalagu min Sambel Ousmane mi wawa haalde beelamma kaɗo tolni kam yiide pulagu ne rendi hande e tawa kadi takkodirɗo koye
mawɗo meɗen commanda Hammady Diawmo Jammel Diale yooli jangga aɗen ɓamta fina tawa cubalaago radio dingiral fulɓe huccodira e meɗen ɗum ko mela no fewi ɗum noon ko welta tan mi salmini mi juurimi ñaguine moon Allah moƴƴere to subalɓe noddi fulɓe notima mamoɓe notima ene wayno pulago ardi holko woni fandare tigui rigui fedde nde eyyi ɗon nde mbaɗo softa haalɗo par ce que hande ko waɗa ɗo hande ko yidde heftinde fedde nden ha fedde nde ɓeydo andede kono pandal ɗe goho ɓamtude to men to e fannuji foof noon fannuji pinal ƴellidde fina tawa men mo jejjiɗɗen o holko woni cubalago e minen ɓaade ko ɗon min ketti minen alay saago ɗon min mbawa umminde fillinde yimɓe men janggen pinen duttoɗen e gande men ɓooyɗe ɗum ɗon ene jeeya hen wallude bandiraɓe men to gummiɗen to sinno welno en jooɗoto toon en garata ga caɗele ne toon to banggue neɓa to banggue awo to banggue gaynaka yimɓe ne jiiɗi waɗandeɓe toon hunde ko ganduɗa ma wat feere ha yimɓe wonɓe toon ɓe cohlani hankkadi yaltude arde ga caɗele dañɗen ɗe kañumen dañi ɗum so tawi Allah jaaɓi ma wod projet ji eɓɓoji mbaɗaɗi so Allah jaaɓi so tawi nde Allah yettini anniyaji ɗi ko yidde wadde toon ko ganduɗa kene joƴƴina yimɓeɓe toon itta tampere e nder Fouta itta tampere e nder rewo e worgo woni Mauritanie e Sénégal e ko wayi wonde Dande Maayo nde pour wallude yimɓe ko hen paɗe mimi ceerman seeremɓe woni yam woniyaɓe cikka moƴo defte jala jimaɓe reeti kamɓe fotmo jiyama on ko mbi yagari saji yalla ko min Hamidou Labba Sar walla mbiya Hamidou Wuri Amnata Sidi gorko mo saari buubure o worko walla mbiya gorko mo sormole jammal ni walla gorko mo wasatake wasa koɗe Allah mi salmini on mi juurima on e dow inde cubalagal gila Toro ha Damga e sembelam mbiyen gila Lissa Tol ha Demmankan mi salmini mi juurima dendagal cubuloji e rewo e worgo e kadi sikki ala gonɗen ɗo koye dillere mawde haalo pular noon kaali ɓe mbi kala ko dilli e mawnude koko dilli ɗum ko ɓuuri mawnude hande ko cubalagal e cubalagal noon so tawi noddi notet nde taw noon ko hinde mawde ko hinde kadi heptinani e nder Fouta e ko hinde kadi wawrande e nder Fouta ndeke noon en jii mawɗo men jawtuɗo haali o wi fandare fedde nde woni Daka Subalɓe inde Daka nde ko nden Subalɓe so jeehi a woydi e nokkuji ɗi koɗɗata ɗo goɗo ɗon hakke balɗe nogas lebbi ɗiɗi lebbi tati ɗum wiyete ko Daka ko ɗum innira woni Daka Subalɓe dental Subalɓe donc noon nde taw noon ayno mi haali mi wi leƴƴi Fouta foof no ndidori ene mbawre cubalagal maaleykum salam leƴƴi Fouta fof no ndidori ene mbawde cubalagal nde tawno cubalagal ala leñol ngol waddi frontiére ala kala leñol ngol ganduɗa piwol mbimi ene jogde cubalagal relation kadi ko tiɗɗo nde taw noon subalɓe ko aadiyamkoɓe cuballo kadi sa andi ɗum a haɓata e mum nde taw noon cikku muɗum kañum koto boowal tan woni ko mugo woni ko boowal ndeke noon so wiyama hande cubalagal noddata Fouta foof saabu ko cubalagal woni Fouta ewa par ce que kala ɗo pullo dari e omo fiiro becce o wondi koye cuballo kala ɗo toroɗo dari ne fiiro becce wondi koye cuballo kala ɗo maabo walla baylo walla sakki walla maccuɗo ene yaade cubalagal tan ko hinde wonde hakkude teddu e nder Pulaw ndeke noon cubalagal noddi ne foti nodede banggueji fof kadi liɗɗi ɗi fof ne poti notade
oɗo ko laarimi allah nanga ɗum takke kum maare kum jinne sabilaɓe sabilan yippre guete mon e leydi ko dañmi laarimi dañal ko dennam basal ko esam mo dañomi tawi mo dañani ñagomi rokka ɗum gara ha jettoɗa maayo ngo aɗa salmina maayo ngo mbiya assalamu aleykum sira dañe sara dañe jeemayo himmi hi gara ha jettoɗa jafoɗe seeɗa hami jofnogol oɗon gandi cefol ɗum ɗo way kono ɓurani ni ene joguiɗo tugoro ene joguiɗo joofata dambatidi cam neɗɗo darima ene sappo so tawi nanggama haɗama sappade ene wayno jofnani suwori nde ni ɗum ɗon ɗo cana on accana ha joofa ɗaccu gara ha jettoɗa maayo ngo aɗa koyngal ma ñamal ngal aɗa telloro e ma e allah ronka nanan ngari ɓe nelaɗo wasa mbiya caatno kay wasa dañal ko dendam basal ko esam mo dañomi dañ mo dañanimo dañ baɗo kala no ñagomi rokka ɗum ko aɗa yomi ɓurɗi worɓe no ceeral ɓurdi tan yon ɓurɗi worɓe no gaari ñiɗi ɓuuri koto malafon ladde malafol ne naram malafol ne ñamam haɗi gara mboɗo ara fada renko so tekkere feewi to ngal oñata ko gara ha jettoɗam lana ka nanga jungo ma ñamo o tugga ɗo jungo ma ñamugo aga tugga ga nanga koyngal ma ngal cuuwa e ndiyam aɗa jola e laana he aɗa joyɗa allah he trin tran ɓakani ma warde mawde wawa sinde mawde ida pulti kalma pulti allah hokkam mono ful haadaru haada kumen naaru yallah rokkam kaadano luggere ko woodi fulfurɗoɗe e heñere weɗere kala waɗa fulfurɗoɗe e heñere weɗere lumbata koye mayo he jola e laana he sa jola e laana he nanga kalake ɗe bedla e ndiyam deñƴe ɗe jolna aɗa jooɗo e fumerde ma aɗa jooɗo e farɓata ndeg pilli ko paw ƴiƴam paw ƴiƴam fof goɗɗam gaña ko mawɗo han yo jofe hoore laanam he jooɗa e fumerde he aɗa fooɗa peccirgal ma aɗa wecca aɗa wecciro laana ka i pure lakate woma kire ngare fi kulli ñasoji far ya labbo ko dañi ko labbo sehilana mi hinni mawɗo luggere yo hinnam sukaɓe jeehi hirde mawɓe jeehi jegre sira aɗa ara mboɗo ara fala ko renko gara ha jettoɗa pooɗa kalasal ma ngal aɗa pooɗa kalaji ma ɗe aɗa sega kalaje ɗe nanga kalasal ngal waɗi ko ɓuuru nanga ɓuuru kalasal ngal mbaɗa yitere ma ceeb jam jam yo o Demba Didi Thiam ngari sadele gele noodi alani dana jomno tano warɓe dondo amel samba pari fuuta e dondo amel sadio panaraki dali sire fari kuro modi dangel maram buubu gaaju nanname yo e hamadi mel diallo hamadi ousmane bokara eyo hamadi hasan julde hadi kero ɗon mayo kero ɗon jirile kero ɗon janjay coggu wona ñande sodade e jari afataña kay biyugal waɗi ummemaɓe jammade nana jeewa mawɗo muɗum ene jooɗi himat saabu minen jeyda o jeeya ko bakke o jeeya ko bakke jalluɓe o jeeya ko bakke maaɓe o jeeya ko bakke salsal o jeeya ko pare jeera pere waalo on jarama no feewi on jarama pour invitation mo mbaɗan min ɗo hande jarnade on dow inde ambassadeur représentant président de la république o wonno koye lawol arde mais o dañi gantu hakkude ɗo e haɗo yettade o dañi gantu o rutti o noddi kam joni ko gonmi e saale o wi kam o wawata yettade yomi yettonon salminago ko ɗo fano e saale kanko e joom suudu makko
donc mo fonno tawtorede hirde nde o daña situation goto haade mo yettade omo salmino on omo juuro on omo weltini on ko mbaɗɗon ɗo ko bandiraɓe somi ari ɗo noon mi arani to gonmi koɗo min jibinami ko Matam jibinami ko Subalo Matam anduɓe Matam en gandi ko woni wendu deelama hadame aynoyde wirtade beeli walla nadde e ferlo gadimi ko jogade fandam taccude maayo Matam yaade rewo donc mbaɗa andi cubalagal no feewi par ce que min e subalɓe gondi so ɗo e saalo guynaɓe no ɗo eɓe gandi hakkude guy e Bokki Jalluɓe ko wuuro woto donc somi ari ɗo garmi koto potmi arde mi ardani ɗo consul général gardumi ɗo ko jeeyede hen mboɗo foti tawtorede nde ɗo jonde mboɗo fonno so mboɗo ara ɗo mi addana on turɓelam kosam par ce que noon min mbaddata subalɓe amen guynaɓe somin jahata mabɓe min jooɓoto kosam soɓe gara e amen ɓe jahat paale ɓe guetto ko wontoɓe ɓe gardana min Bokki Jalluɓe walla Bokki Sarsalɓe hon kalɗo joni Bokki Mbayiɓe ko gotum donc ko mbaɗɗon ɗo ko pinal mbaɗɗon ɗo ko findinde hanki ko mbaɗɗon ɗo ko cosaan subalɓe ko kañen goni dénominateur commun e nder Fouta ko onon ndendini Foutankoɓe foof Daouda Diaye kanko ɓuuri kam ɗum andude joom suudam kadi jeeya koto mabɓe ɗo donc ko hakkude maaje donc ɗum foof kadi nde tirni wonde ko hen min jeeya mi salmini on vraiment min beltanima on no feewi e hirde nde mboɗo arde monsieur le ministre conseiller Malick Gaye conseiller président de la République du Sénégal Macky Sall mboɗo arde l'honorable député il faut o ƴetta parole o haalda e moon seeɗa par ce que ko waɗa élire ko onon mbaɗimo ko dow projet politique Macky Sall ina ko laawol so ari o tawtorama nde ɗo hirde o jarno on kadi kankon o weddo hen konngol makko seeɗa jaafo ɗon tan ma o ƴettu parole o salmina on o yetto on e ko ɓenni ɗo ko ɓenni ɗo ko salminde délégation o foof Thiobo Dia Malaw Wagne ɗo Ramata Kane Oumar Wele Seydou Diallo donc bandiraɓe foof nan ɗo on calminama vraiment no feewi Mignel Gueye mi salmini Mignel omo jeeya e waɗɓe feere mi tawtere nde ɗo hirde par ce que omo jeeya e adiɓe arde ko cubballo tigui te o wirniraki ɗum hay seeɗa ko cubballo Macky Sall kadi donc vraiment mboɗo salminamo no feewi mboɗo salmina bandiraɓe mum ɗo mi yiiɗo Adama Diatara mi salmini bandiraɓe tammi ɗo fof mi yi Bofenaɓe e nder Salé mi salminiɓe Nowaynaɓe aussi mi yiiɗumen e nder Salé mi salminiɓe no feewi Orléans-naɓe mi yiiɗumen e Salé Monaɓe bandiraɓe ɓe mi yiiɓe gummima partout vraiment bisimilla moon on jarama ko weltade hirde nde bonon ɗo ko hen jeeyami mi wona consul général merci beaucoup mi salmini Coumbaran aussi sama député ngi président Macky Sall yow la doylo Demba Sow laay way góoru Mari Sall góoru Ramata Kane Demba laay jiin ci boy tàccu leen tey ma way seen doom ca dambe jugan na sama yambaloo pël bi may ma meew doo jënd nag doo waxaale nag yaa moom gétt gi Demba Sow góoru Mignel Gueye bakk nee la góoru Mignel Gueye jiit nee la
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bandiraɓe sehilaɓe on calminama soɓe gayni Ibrahima Ndiaye ma sappanomi e Mignel Gueye ma sappanomi bandiraɓe ko weltare tan ko adi foof ko yettude Allah e julde neɗɗo Allah sallah sallam e yettude jinna meɗen hirde subalɓe noon sa haali hen Allah haali hen Allah so ɓoyi tan ɓe kaɓat par ce que kamɓe ɗum ɗon wona ko mabɓe quoi kamɓe subalɓe ngalat mawlude gonayi sappade subalɓe ngalat hutba julde tas gonayi sappade en tout cas subalɓe lawankoɓe par ce que juuɗe waɗi legal subalɓe mami aroy hen so Allah jaaɓi Demba Fall on ɗo cubalelaɓe nan ɗo lawankoɓe ɗum ko consul hande o joni ko minen foof hande enen fof ken subalɓe enen fof ken subalɓe enen fof ken consul aji enen fof ken ministre conseil enen fof ken député ji enen fof ken fuurankoɓe waɗi noon ko valeur goɗɗo subalɓe o ko ɗum woni fuurankoɓe fof ay min mboɗo yetti Allah e nder parti he wonko neɗɗo suusa wiide même ɗin par ce que wiyete ko sehimi ko hangami mboɗo jogui subalɓe mboɗo jogui Hammet Sarr mboɗo jogui Ibrahima Ndiaye mboɗo jogui Mignel Gueye mboɗo jogui kala ko haala wiya lemmo ɗe soɓe ngala ɗon so ɓeɗo ngala ɗon noon ɓe ñana yawaɓe tampa soɓe ɗon noon hay ko suusa haalde par ce que cuballo wiyete ko wona ɗaafik cuballo wiyete ko fenata cuballo wiyete ko jamfata ko jiiɓata wona ko valeur uji ɗi gandanɗo hoorema ko valeur uji gonɗi yimɓe min noon wonko consul hande o joni so wiyama hande l'honorable député Demba Sow ko Allah e lelade muɗum e onon kala ko on mbaɗani wonata so tawi joni on mbi komin jotni ɗo oɗon manta so wonano onon min jodotako ɗo so wonano onon min liggotako ɗo so wonano onon min daratako ɗo henna kadi sen daari en kuccodiri eɗen kalda tan c'est que en nafodir en ƴewodiri goto fof ƴeewi goɗɗo on yii goɗɗo on andi goɗɗo on darani goɗɗo on teddiri goɗɗo on ɗum waɗi eɗen mbawi yettude Allah ngal gueɗal kadi fuuranguede wonde gueɗel mboɗo heewi wiide so subalɓe kangama wiya ha noon ka cuballo kono woto ɓurtin par ce que ɗeɗo si wonko herti fuurankagal ne jeeya kersa ene jeeya fuurankagal mi weltanima oɗo soirée ministre nan ɗo consul nan ɗo mbaɗa de sehlabam mi salmini miñam mo mbayrumi yiide min noon guila Allah waɗi élection o gasi onon joni ɗo ɓe pop on jii ko ligguiɗen ko on jii ko Allah hokki en ko Allah hokki en ko noon ko Allah numa ɗon mbaɗi e jinguere moɗon mo daraniɗen o président Macky Sall ene jaari daranade par ce que président Macky Sall o hokki en gueɗal omo hokki en gueɗal Sénégal omo hokki en gueɗal ɗo e leydi he Amadou Diallo nde ɗannide wonano wonde consul joguino ko liggey muɗum o woppu liggey ma daranɗa Sénégal naɗe Demba Sow woni syndicaliste nde wona daranade consul ane ngabbata jippo o yofu ko mbatta ko ar darande Sénégal naɗe Malick Gaye ne wawi waɗi hunde foof nde hunde sohlani ɗum ko joguiɗa ko ar wallu en Sénégal naɗe par ce que ngaalu ko liggey ngaalu wona kalis wona Macky wiiɗi hollude leydi Sénégal ko comme no ɗo ni ɗo liggey dartotako mboɗo heewi wiide pourquoi oɗon gari Macky Sall yiiɗi diaspora yiiɗi France wona saabu ko courage gonɗo ɗo par ce que ɗo ko leydi liggey sa liggaki a wuurata ɗo wona kalisaji no loke tan 10 000 aji non ayani ɗo liquide watta circulé ni soit chèque soit carte bancaire aɗa wawi fuɗɗade 9 heures jippuɗa 17 heures aɗa wawi fuɗɗade 18 heures jippuɗa minuit aɗa wawi fufade minuit jippuɗa 6 heures du matin président Macky Sall o yiiɗi valeur travail gonɗo ga o o nawta lum yilde men yimɓe ganda la richesse c'est le travail la richesse c'est liggey la dignité c'est le travail l'honneur c'est le travail ɗum tagi enen foof dariɗen mbiɗen eɗen mballa président Macky Sall ha ko Allah waɗi ga ko mbeɗena wonde toon fuɗɗima noon eɓɓama noon min ko gartumi ko talata gartumi mi yeehi toon onon fof on jii onon fof on noddi on beltima somi tarima assemblée nationale mboɗo haala ko Allah Allah mo onon nde jibinade juuɗe jaaɓe nde guel ɗo guuɗel ɓe meeɗa sikkude mam dara assemblée nationale mboɗo haalda intellectuel uji cadre uji narɓe université ji min janggama haali ko collège Canada ɗiɗo 6 uji gonɗo mais so ɗum ɗon fof waɗi ko Allah e nelaɗo muɗum e onon e ndigago muɗum par ce que wona diplôme woni pinal wona université woni pinal wona médecine woni pinal tan ko haqqillagal fuuranke noon ne heewi haqqillagal subalɓe ko accondise neɗɗo fof cuballo ɓuuri mewɗa haqqille par ce que nde gonɗen fuura nde kamɓe gurnata yimɓe kamɓe gawata kamɓe gaddata padas a haaliɗo joni paale kamɓe waɗatno hunde fof joni noon ko jinmi wiide tan on ganda ko mbaɗɗon ɗo ko no wayi wadde importance e pinal par ce que hande pinal men koko yooli sa yi hande Sénégal a yi juuɗe puɗɗortoɓe nde haalɗo andi ɗo hay lambaji ɓe mbaɗata goto o wiyata Eumeu Sène o wiye Tyson o wiye Balla Gaye
hay goto wiyata Moussa Mbaroudi hay goto wiyata Amadou Kanel hay goto wiyata Boyniang ɓe jogui ko culture meɗen ari culture mabɓe ari ha naate jamaji men jakkaji men pijorɗoji meɗen donc pinal ngal ko ga ummoto kadi ɗanngal ɗum ɗon kadi yeru ɗanngal wona ngaalu étage walla ngaalu 4x4 ko ngaalu pinal ko mbaɗɗon ɗo ko hannde ma findin juuɗe ma findin sinthio ma findin garlol ma findin funnague rewo e worko damga yirlaɓe laaw e tooro e partout hade yam gayni noon mawɗo goto cuballo wuuro amen sehil makko no sankino omo woya ɓe mbajimo ndeysan ronga tan ɗo de ɓe mbima an Allah ɓurno yidde nelaɗo Allah nawi ɗum ɓuuri ha goto nelaɗo Allah maayi mi tinani o ɓeydi woyde hay goto Allah ɗin o jokki diraɓe jaam hiire moon fulɓe en puɗɗorima inde Gueno goto mo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mo kisal ala gaga mum en puɗɗorima inde Gueno joom yurmede heeride huɓtodinde jettoɗe godani jomiraɗo joom bindi joom yurmede aduna e lakara jeyɗo ñalawma jobdede diine ko an tan rewete ko an tan ñaguere ballal ya rewnu min e lawol poccigol lawol ngol mbaɗɗa nemaji e dow mum taw wona lawol ɓe cikkanaɓe walla majjinaɓe lawol ma amin caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Mouhammad mo jaam e kisal gone mum o goɗɗo guilana e hunde wodani mo kala kadi ko wodiri sibabude mum gonɗo sirlu godal o woni ruhu godal o woni fittandu godal godani kala godi e dow godal makko tawi ne wodnimo hono oɗon gonɗo goɗɗo duumatoɗo ha ñande duumare taɗɗo konngol won o wigol won ngol woni ko ngol woni ko tawi wonde ngol kongol woni ko ɓeydatama wonde ko woni ko holmo yeeyimi jamma holmo yeeyimi oɗo jamma daha subalɓe yeeyimi jamma hande mi sooda jamma noon yari maayo mo yarade ɓeele allahu jeyi maayo yari maayo jeyi maayo ya lumbinami ngo maayo allah malango taccinami ile lumbinami balam hani eto ngawle ngarango yella palel dande maayo yeeyimi jamma yeeyimi jamma yeeyimi jamma yo jamma yo jamma
ba ko na ta ba wani gani da wannan da ne shi mutum mutuna da gaba jama'a riba sai da gaba kana cikin dubo bice jaffa sai da hado da wanda wacce ba ma ko da Muhammad ya sai ma da sunan da ko ne na ga mutum ne mai halan ma wani Kecilan